musidɓe tedduɓe wiyoɓe mbimi wimi hay wimami hayɓe kalta ngal ɗon ɗemgal walla ɓe ganda ɗum to mbawɗon wonde nder aduna o foof min calmini mon min juurima musidɓe yeeɓiyankoɓe ayo habride Pini TV musidɓe yirlotoɓe kono kadi yilotoɓe ndeɗon yewtere mon laano yontaɓe ndeɗo won toon gorko mo gerli beelen nabab gerle seɓɓe yalalɓe saɗaɗimaji ɗammani kelele miñiraguel mon hen walla baɗiragel mon ɓinngol men hen Moussa Niang laana kamin kewi wiide laana kanŋe kawƴe kalis jolnu ko yontaɓe leñolam nde won noon ko golle ɓeɗon worɓe golowol mumen cimtereɗo en ɓen ɓe ganduɗa jeehi ɗali ɗeɗon ñam golluji jeehi ɗali ɗi ganduɗa ko ɗeɗon ñalɗe ñalaɗe ko ɓen tigui golowol mumen cimtereɗo en kono ko ɓen kadi ganduɗa ko jukkude wadde ɗeɗon golle payodinɗe ummorade ɓundu Coumba Bannandu Boubou Malick Sy Daoud Boucar ha yetti lowre e lombide to e Mama Damgue Lemuna Guenare Daɗo Guelewɗe nokku heeɓi Demba Galo Demba e Paté Damba heeɓi Feri Lami heeɓiyaɓe Galo Feri Lami galoyaɓe mbatu Ferli Lami mbatunaɓe yirlaɓe ɓen ɓe Allah yiiɗi taniraɓe Binta Aram Boy ɓe gawani beeje gasani duliŋaji worɓe fulɓe sasɓe suusɓe darinoɓe frontiére ndimagu to mbawɗon wonde min mbi on jaam ñalle mom sawrongol no kewɗen wiide ɗuftor enen ɗo fo ɗo e villa 92 S An Maris ko leegal ɗo e Diallo Diop Sangomar Diali Mango e Dirali ñalawma ko alarba 14 lewru avril hitande 2021 on ñalawma noon manam so dawi ɓerɗe ɓiɓɓe fulɓe fof ne dutto e oɗon gorko darinoɗo laati mesalal e ganduɗa enen ñohata ceeheni leñolam darinoɗo ƴetti gurdam mum fof hokki ɗum pulagu darinoɗo ƴetti gurdam mum fof waɗani pulagu mo ganduɗa no tuuboɓe kewi wiide rien que l'évocation de son nom dans le milieu pulaar suscite des émotions vives partagées entre estime de sa personnalité et chagrin de l'avoir perdu assez prématurément en kalat gorko mo gamaji e gamadule on mo ganduɗa ha aduna o firto leñol pulaar wawa yejjiddemo holko min mbaɗe koyamen hol question momin ganduɗa ko namdal momin jokke namdade koyamen beele pulagu mandaji hono makko darantoɗo ɗum darde ndew darini pulagu kono so tawi pulaar ma yejjidmo ko hunde nde ganduɗa fiɓaka niya nde wonon kala génération garɗo so tawi tan ganduɗa ko biyo mbimi wimami ma fam tigrigui Tijane An golenima leñol pulaar ko on gorko mo gamaji jewteten hande haala mum jewteten kadi gurdam mum nde won noon pulaar wi ko neɗɗo mayat golle keddo ko ɗen golle hande keddiɗe ganduɗa kadi wona ƴiwone walla mbiyen wona ganduɗa ko binde leydi ƴiwone nde walla hendu ne wawi ɗum momtude kono toɓɓe ɗe Allah toɓɓe jawgal ala ko wawi ɗum efisde gorko mo gamaji wiyete ko Tidiane Elimane Sambarka Elimane Mamadou Amadou Racine Moukhtar jiiɗo aduna hitande 1995 kono wonno ko 14 nden tigui woyno Sénégal o ɗali rendu pulaar yewede nden yewede ha joni jokki kande dewi oɗo ñalawma haqqillaji dutto e makko waɗi sababu mbaɗɗen oɗo émission spécial faade makko rutudemo teddugal kono ko ñagatademo toon wona fofterde makko kono kadi ko jokkude andide ɓiɓɓe fulɓe holgoɗo Tijane jokkude nanude ɓiɓɓe fulɓe courage mo oppiɗo golowole ɗe waɗatno nde wonno ne foti wonde relève jokkoɓe oɗon continuité mission makko waɗi sababu ngue mbiɗen ɗo fedde witede Ratadev regroupement des amis de Tijane An pour l'alphabétisation et le développement ene jeeya hen ganduɗa ko ɓeɗo ɗiɗi ɓe jiiɗen ɗo e oɗo plateau Malick Wade ko goto ganduɗa ko wurdunoɓe Tijane An ceerno Malick min kokkuma kadi ganduɗa ko calminira e rendo fulɓe eyyi Moussa Niang Allah jarama golle ma jooɗi peewi waɗi fof en calmini renndo ngo fof ɓiɓɓe fulɓe yoɓe mbimi e wimami ɗo gonɗon enen monitol halifaɓe diine halifaɓe remoɓe awoɓe aynaɓe dandiyankoɓe dadiɓe leynoɓe leydi hakkisal ngal waɗa en noddi kalile katmaniyen hayre ngaala e hayre wokam ɓaleeri ɓe sahaba
e diaspora o fof ɗo ɓiɗɗo pullo woni en calmini ɗum en juurima ɗum ɗo e Piidi TV gardogol Abou Samba Diop mbeɗa anndi Moussa Nia ko nanmi ɗo e sawtol ma ɗen fuɗɗima weltade ɗum ɗo noon haalde geɗe tijjana noon weeɓani kono tan seeɗa en jubbat hay so en goni ɗo lewru seeɗa seeɗa tan mbawaɗen haalde tawno haalde mo weeɓani ɗum noon en calmini rendo ngo fof rutuma konngol Moussa Nia. Merci beaucoup. Allah jarama Malick Wade nde wonno no mbirumi ɗon ni ko gorko guurɗo e Tijane ganduɗo kadi oɗon Tijane ma on gandu ɗum e nder bundi oɗo émission ene jeeya hen kadi ganduɗa ko o wiyete ko Beydi Ndiaye yettode nde joni foof nde won noon haali sénégalité haali kadi Afrique mo inni Dakar wiye Jali Diop Sangomar Dakaru Ndiaye mo inni Sénégal kadi yetɗumi Ndiaye kono kadi oɗon bravoure courage ene wawi tawne janggo yeeso makko saabu e nder ladde ala ko ganduɗa haɗata ganduɗa ko oɗon gaynde lamade gaynde oɗon no yettaw Ndiaye Diatta min calminima Baydi ganduɗa ko coordinateur jeeyaɗo kadi ganduɗa ko oɗon ndeɗon fedde ganduɗa ko Rata Dev les amis de Tijane an Baydi Ndiaye bismillah yayo habride Pine TV. Moussa mi salminima mi weltanimama no fewi mi salmini kadi dendagal bandiraɓe heddotoɓe Pine TV ɗon mbawi wonde duude Baba Adama Kala no mbiɗa ni ko ɗum tigui garan ɗo koye dental sehilaɓe Tijane gam jangde ɓamtare fedde kandi ganduɗa sosako e 2002 caggal nde guendiyanko mo kalna ɗo El Hadji Tijane an wurti e joomum mbiɗa ni dartin addi fedde nde kadi ko tabitinde golle Tijane an ha yimɓeɓe mbawa andude hol Tijane an donc koye dow ndin mbaadi dental sehilaɓe Tijane an daari kadi min beltanimo no fewi yamani taw ko ɗum ɗo Tijane an yinno hanki dañi en dañjo kalden taw en ɓittetaki en piyetaki sabu communication wona hunde sara nder e nder leñol sa ɗawama tan konngol hande aduno sa renaki gueɗe ma fof woppidoto hen mbawaɗa nanede hen mbawaɗa andede hen finalement wawi kadi yiyede hay goto ɓamtata hay goto ko neɗɗo fof ɓamtata hoore muɗum ɗum wonno haade Tijane an sima yama noon taw hande famama seeɗa de yama taw fuɗɗama famede kono kadi so famonoma hanki nde o dari nde yimɓe fof darrima ko yama ene wawa ɓuura ɗo kono vraiment min beltinima Pine TV min beltinima Abou Samba Diop min beltinima kala wonɓe caggal makko enen ballodiri e makko sabu mbi ko so tibbuni ama tan ko won nannguɗo dadata mum jiyo yan lawol jokku golle ɗe ha hunde ɓuura ɗo yajji sabu so on ji on tiftiri oɗo ñalawma ko jeyde on tagui ɗum heddiɓe gon ganda holko 14 avril yahata wona ene ɗe gandi holko 14 avril yahata sabu ngal jeelal jannal ngal on ñalawma en jejjita ɗum en beltanima noon fewi machallah e bismade fedde nde ha yeeso ko noon tigui to gaynir ɗo ko ɗon tigui jokirten nde wonon gambri tigui soyoɗi ko yumma jagge balaɓe oɗon message hanki Tijane nden haare makko hanki ene wawi ko nden jingguere saabi Dawdou Moussa Baydi Moulal Moussa ƴettude ganduɗa ko jawdi mum ƴettude yidde mum ƴettude courage mum darnude oɗo galle leñol Pulaar wasa hiiɗede wasa ittede daña kadi to yiiti hoore mum te sikki ala koye ɗen pele tigui ganduɗa ko yeeɓi aya habride Pine TV wadde so lingu yari karaw alay saago yetta Allah yetta law yoɓe kore min jettima min jarnimama premier questeur à l'Assemblée nationale maire de la commune de Or Kadiare sikki ala hunde weɓanno nde won noon message Tijane an wonno lancé hanki on message tigui nanda ha darda oɗo galle le mérite appartient à celui qui commence même si le suivant fait mieux hay so tawi ko Tijane fuɗɗino ndeɗon eɓɓore hande tentini ndeɗon yidde pulago Allah jarama nagge noon wawna ladde sona albarka min mbima Seydi Dia Malick Wade ka gurdunode Tijane kono kadi ko neɗɗo ganduɗo Tijane namdala men gadanal faade ma ko holde Tijane are aduna kono holde ganduɗa Tijane sabu a andimo ko adimo wona oɗon guindiyanke haw woni oɗon guindiyanke haw waddade eɗon gole wole synthèse to gana bandiraɓe fulɓe waɓe no amen ɓe ganduɗa min keɓani fartaŋŋe hebde yiide Tijane an kono kala min naari natal makko walla kala min nani sawtol makko hunde hewne doge nder ƴiyam
hol gonɗo oɗon Abou An? Seydi Niang Allah jarama Tijjani dey mi jaggani hitande nde won koye gurdam Samba Thiam. Tijjani ji min gandi amin nana ɗum gueɗala jangga lycée Sendini Ndar e ɗemgal Samba Thiam e bindi Tijjani an Samba Thiam ala hollani. Samba Thiam waɗano ɗo weye RT radio Sénégal weye kanko fuɗɗi weye haalpulaari kanko Samba Thiam radio Sénégal kitale eyyi ko ɗum woni min jaggani ala tonga yo taw aɗa tongiɓe fuɗɗi eɗo gasiri ko yimɓe tan so tawi neɗɗo wi tan ko Samba Thiam fuɗɗi ma won anduɓe nde o fuɗɗino walla woto anduɓe kam holde Samba Thiam waɗata kono minen kam min gandi minen Samba Thiam guila nde woni ne waɗa weeye mi jaggani hitande nde kono noon amin gurduno e groupe Nobal e Samba Thiam amin gurduno e kadi holli min groupe Nobal kadi ko Samba Thiam holli min Tijjani an kadi ko Samba Thiam kamɓe fof yalla ɓuuɓan Allah yomɓe yaafo amin Tijjani jangganno wi kañum jinno wadde gaɗano ko droit Allah waɗi no nani Samba Thiam fentiɗo wadde weeye haalpulaade tawno ɗum alano ɗo e leñol pulago e radio ji ɗi Tijjani to janggato ina heɗo haqqille mum woni hen welti winda Samba Thiam leetere so windi Samba Thiam leetere ndena min wokam Samba Thiam samedi fof e dimanche heewi arde huuɓo oto arta min wokam mine maala Ilimane Diallo nde hono komin sehilani o holla min leetere Tijjani o wiya oɗo de wiyete ko Abou An di Tijjani jeeya ko gamaji o janggata ko Ndar saabu Allah no waɗirtum weeni o wi kanko ina weltinamo e jangde makko ina safnamo e yiddemo ɗemgal pulaar o ɗum tan woni gurdam par ce que yino wadde ko droit kono sabu no mbaɗirtumini welimo joni haqqille makko woni ko yidde wadde journalisme ko jendi yakki ɗum noon nuftuma konngol tawi wonko jiɗɗa pose question walla tawi wonko kalataɓe en jubbat tan beele an e Tijane golelol makko ganduɗa ko toon to radio Sénégal sakki ala bon ene wawi taw affection o waɗedemo affecté to ganduɗa Ziguinchor ene jeeyano haare makko waddemo isolé werluyademo to gonɗa wonta haɓanade tan no Pulaar beele on jewtidini hen walla holko teskiɗa hen tan ganduɗa ko ɓuuri tentude e makko eyyi ko gandumi hen Tijjani ko kaɓantoɗo Pulaar Tijjani ko kaɓantoɗo leñol ngol Tijjani ƴiƴam mum gurdam mum fof ko Pulaar kala ko pullo kono mema ƴiƴam makko kanko no jarin gon fof kaso e kasanka hay ko noon wiyata wadde banggue rew wadde banggue worgo wiye ha gora ɓode Tijjani nan leeɗi kono kala ko yiye rendo ko faate Pulaar ɗum waɗat intervention Tijjani ko kaɓanaɗo Pulaar o yahat ɗo Fouta tawa omo jogui radio makko nden ko nagaraji wonno nagaraji so yeehi Fouta no yimɓe goytorto affaire guese maaro e machine aji men paani ɓe yaha jeeri ɓe mbiya balke amen paani o ƴetta ɗum comme no haaloɓe bandaji reportage ari e émission ngaji makko o fawa ɗo ɓe mbatti wiide ko opposition amo waɗa contrôle gouvernement ay haare affectation ngaji ɗi ko ɗum Lam Abdou Diouf eyyi joni noon ɓe mbatti kalmisademo gila e directeur radio o ha e ministre joguinoɗo radio o ha e notade ha yettoyi Abdou Diouf ha e Sanko ha yetti Sankore eko way noon o dañi hen caɗele kewɗe kadi kala nde ɓe noddimo o waɗa expliqué holko tagui ɗum ɓe mbiye wonde pourquoi omo yaha omo rendina omo wiya wonɓe risonde fulo walla fulɓe liggaki ministére men liggaki député ji men liggaki par ce que amo yaha way kono amo waɗi contrôle laamu o wi kanko o waɗani contrôle laamu ko golle makko o waɗata ko ɓiɓɓe fulɓe kalata caɗele mumen tant que koye communication woni o ara o hollita beele ma laamu ñawdan ɗumen kono kamɓe ɓe jiirani noon ɓe jiiri tan ko amo haɓo gouvernement député ji men amo haɓo ministére ji men amo haɓo laamu tawi wona ɗum wonno yaani e makko wonno yaani e makko tan ko jiggueɗe e Pulaar koɓe goytoto o ara hollita laamu so laamu hiiɓi jaha ñawdalaɓe nden ñawande kamɓe noon ɓe jiirani makko ɗum addi affectation ngaji par ce que ndewo radio sellinde ko ɗum eno yarata e ɗo o ɗuɓɓittimo ɓe gaari ɓe nawi mo Ziguinchor ene waɗi ko gueɗe mbaɗe noon tan ko sikkeji kono kala hen ɗo nodda so waɗi rende compte famoɓe paam
haɓotoɓe paama tan eyi ganna tawi wonko jiɗɗa dibbude goɗɗum ndeysan alandi e haali ɗo ko waɗi est très important nomin kewno wiidemo l'homme à la voix radiophonique ganduɗa ko ndeɗon dande kala to mbawɗa wonde hokkuma envie heeɗa radio sikki ala a haali makko ganduɗa ko hunde ganduɗa teskade nde ganduɗa ko kalmo andanomo kala ketti ɗum ma tesko ɗum noon kalnemo haala ganduɗa ko miijoro hakkude makko e Allah ko on Allah mo noori hande mo woni juuɗe mum hande en andi ganduɗa ko meeɗa uppude ɗum caggal saabu Tidiane e nder bandaji makko foof o meeɗa uppude ɗum ɗon caggal relation ngaji makko ganduɗa koye gouvernement e tigui déontologie o ɗum ne hokka ganduɗa ko yimɓe fartange andu Tidiane an c'est on wiyre on journaliste ganduɗa ko d'éthique et déontologue saabu informé juste et vrai ɗum wonno mission makko noon yeɓɓir ɗum ɗum noon ganduɗa ko kare makko ganduɗa ko assemblée nationale walla haɓede mo ganduɗa toto radio sénégal ene wawno sabade ganduɗa waɗa budde oɗon mission hande leñol ngol kaɓantomi ngal somi riwama ɓe tinanta mi riwama sikki ala ɗeɗon golowolo holno wurtnomi mum ganduɗa ko tonte tentende radio sénégal holno wurtno ɗum vraiment eyyi alandi Tidiane hari mum ne yaaji ne heewi haaldata kadi émission ngaji sappo mbawa ɗum gayniti ndeysan ko jinmi andindema Tidiane kala kona haɓotono ko ɗemgal pulaar to haɓantuno o wi ko yo haal pulaar ndi wa kaal pulaar yo mbaɗ ñarogal fulɓe yo mbaɗ kotone yo mbaɗ doɓɓe sa yeehe robiñaji jiiya haal pulaar en taw ganda o ko haal pulaar sa yeehe rendoji nanaɓe pawa kolli sa yeehe nder garam palasuji taw ko ɗemgal pulaar haalti comme no lambaji kadi no piiran moɗo lambaji fina tawa men koto maayi culture men gaɗanma kala ko pijirtuɗen Fuuta koto majju ko ɗum wonno mission Tidiane geɗe mum no keewi nde tawno so tawi o jooɗima kanko ko pulaar tan ayi o ni no mbaɗɗon o yeehi haw wi o hayso goto tan waɗi ɗum leñol pulaar woni fof tan hayso waɗi no bunnogas radio ji télévision ngaji men dañanno kadi mo eero ɓiɓɓe fulɓe ɓe dañɓe men joom haqqillaji men ndendiyankoɓe men ministére ji men député ji men homme d'affaires men ko yo tinno jawɗele men jaltina mbaɗa haalirde télévision ngaji radio ji ha leñol pulaar yiito hen hoore mum ɗum ko ɗum tan wonno darde makko ɗum wonno mission o jaltine jawɗele moon kaalon eɗen ɓitta eɗen tiiɗa e radio sénégal nde tawno radio sénégal ko aduna fof rendi ko leydi fof rendi no jiɗirɗa yañorade en weeɓata moni fof ko jubbande dañata jubbande ɗe kadi ɓurɓe wonde hatante eɓe kadi ɓuuri wallede enen wiyoɓe ɗum jaranani ɗum ɓen kadi ɓuuri ñoƴƴede kanko noon ko on karawa tan o rewno amo haaɓe amo duga amo sippire Allah resi en reeni en jubbat tan resi en reeni en hay ɗo fuɗɗi hejje ɗo ganduɗa hoorema o watti wadde weeye radio sénégal ɗo watti wadde weeye ɗo nden won gonnoɗo nden ko oɗo Djibo Ka wonno ministre radio communication o waɗi weeye waaji gooto nden omo waɗa weeye omo waɗa taggeji anndu sa anndi kala mo waɗa taggeji ɓe jiɗimo kolde motif ɓe tagge haal wolof anndi Tidiane hay wolof jaɓata haal woodi wiɓe tagge wolof mataw wonno waɗiri ɗum o rewna ɗo foti rewnude nden wonde o dañi caɗele e radio o fili subaka tan o ari omo naata radio ɓe mbimo naata radio ɓe ƴeggi pour holno ko jogiiɗo motif o suwa taw omo waɗa stage o suwa taw wonde journaliste o suwa ƴettede ko stage tan ɗumini joni omo won gueɗe ɗo waɗa ɗon yaadani jaadani koɓe jiiɗi o eyi ɗum muusimo on mission no juuti welani ina saɗi haade Allah waɗi nden min e Malaw Elimane Diallo komin sehilaɓe ma komin baradouwaji ma Djibo Ka amin jokkidiri mum Siré Ba on woni ngalɗama tribunal min mbiɗa jogui sehilam goto Sarakulle ne wiye Moussa Sylla minen koddi wo kam nan mahi jumaɗo waɗi estoji tati yantele woni nayyi Saydou Cheikh Maria meɗen womma jaffa pardon anani nden conko wonno toon ko commandant yette Diop tribunal conko kanko wona no gendarmerie conko nden so neɗɗo noddama gendarmerie conko hay président so noddama toon ɗanota ko ala ko haali miskin ndeysan ɓe ƴetti kayitaji ɗi ɓe jiɗi tan wiide tan ɓe jaltinamo radio sénégal Allah waɗi ka haala yetti amen
min jeeti Moussa Sylla nden Babacar jo o wiyata min jeeyi toon min kaala Moussa téléphone Babacar wi amin ngara ɗo min jeeñani en kadi wonno secrétaire wiyeteko Moussa min ngari Babacar noon ko commandant kañum kumani ɗon ko fof kadi Sénégal fof kala ɗumen kañum kumani ko noon Moussa Sylla ko sehil makko o wi ko Sylla kala ko cohluɗami a haalanta kam tilifan min mi ƴetta otan mi ara kono wona an tilifa ara attawani Allah waddi min jeeyi Tidiani addi kayitaji ɗi min ƴetti amin nawa toon kanko gendarme on ko ɓuri ɗaɓɓit tan o mettini o tikki o sali min wadde reçoit secrétaire Moussa mi yaawi secrétaire o min Moussa Sylla o ndewo jaɓi o wi Moussa mbeɗa anndi ko onon kono aɗa anndi komi tikkuɗo par ce que waɗi ɗum ko wiima an ka kilifa hoto ƴeewo min garani mi jogiimi de ɗo hay so président noddama ɗo ko caɗele wonata kono ko an dañi mbimi kala nde cukalɗam ya noddam mi ara wokam mi itanma ngal gueɗal ɗum noon pourquoi aɗa waɗa dépalam aɗa ara ɗo o wi oɗo ko ɓinguelam min dañi ko caɗele ko ɗum addi min ɗo o wi hol caɗele min Tidiani o wiɗi tan Tidiani jiɗi ɗe gole ɗum o wi ala o wi ɗo so neɗɗo ari ɗo bojji ngala o wi ɗo laafo goota hay so pertita so ari ɗo laafo goto min jiɗi hay goto suusa ɗo kadi ha so ari ɗo kadi tribunal so ummi wuuro ko tribunal kadi hay so yaha tribunal ko minen pewno ɗo ko moƴƴata ko ɗo fewde ko bonata ko ɗo fewde nde laawi tribunal ani ɗum noon ɗum kay kadi haalanam ko woni metti ma Tidiani haali ko takka ko haali a haljiti o min hay wolof mi nanani hay wolof mi haalta somi takkama wiyama dossier wolof garɗa hoorema mi nanni hen ko fotani wonde ha kadi dañi caɗele o wi ɗum fotani wonde o wi o yewtanam kayitaji o yewti o wi haala ka ari ɗum o ƴeewi ko ɓuri raɓɓide tan o wimo joni holno jiɗiɗa o wi ɗum ɗo mi ƴeewi haala ka ko ni mbiyeɗa ni mbiyeɗa Tidiani waɗi expliqué haalaji o wi joni hon jiɗɗon o wi jiɗmi tan komi toñaɗo komi jiɗ komi kaɓeteɗo ɗum wonko kaɓantomi ɗengal wonɓe jiɗami wona toon ko ɓen tan o wi joni jiɗɗa komi waɗa ɗum noni ye fof ko haala ka ko fenande min mbi ko ɗum Moussa Sylla wi ɗum min jiɗi noon commandant o min sifiri kayit o mbi kaɗo haala mi ƴeewi ko haala takkere koko fenade maka yawto tribunal noon kono so yeehi tribunal kadi koko gasta koko maayi par ce que ko moƴƴata ko ɗo ko bonata ko bonata ɗo con min pokkiri janngol mum kanko maalo kadi o ƴetti lettre o ɓe nawi to Djibo Ka tawi directeur général o wi ko Tidiani ko waɗata ko ɓiɓɓe fof mbi ko welaji ɓe gari ɓe kolli ɗum ɓe kaali Djibo Ka wi ha tawi o wi debbo makko o noddi Coumba mi ala Coumba o yi argay o wi so dimanche yonti holko mbiyatno mami so heure 10 heures yoni 10 heures diɓi o wi aɗa wiyannode min uddi tan mo radio aɗa heɗo Tidiani an o wi Tidiani an nani tant que directeur communication radio e ɗum no ministre ani kiso o wi ko won Tidiani an o wi ɗum ɗo directeur général wima ko mbaɗata ko wara tenne woni séréer teri min mbiɗa woni ministre ma min mbiɗa heɗoma ne weeli e o séréer wiya welani o wi ya sa yehi mbiyamo o windi noon haw haljiti o wi sa yehi mbiyama ko min Djibo min ministre ko min mbi ya continue golle ma caggal min mbeɗa heɗo ko min jawila continue janggomi nde ɓe jeeyi ɓe totti kadi junngo e jungo kanko kadi directeur général o wi ko gonga ka ko ministre am ko naggam ko noon lettre o fotano rewde jimo fof noon ko rewde par courrier ɗum no tottuma kono kanko o jaɓotoɗoma hana noon ko wawi hebdemo hen omo sabbi so riwama ko liggey tan Allah wawi rokkude mo gurdam goɗɗam ala fof ko mbawɗa waddemo ko ganduɗa ɗum ɗo ene haɗamo kanko haalde ko foti haalde ko haala ɗum ɗum ɗon mi sikki ene jeeya ko taguino yimɓe ɓe ande neɗɗo ɓerde neɗɗo wawa neɗɗo aɗa wawi wonde ha sidi mais ɓerde ma wawa wonde ha sidi so neɗɗo daranima darde nde ponnoɗa dara tan a yirata tan hoore maɗa anani Malick wadde kaali nane ko o yahanno ƴetta radio makko o yaha ha e nder aynaɓe o yaha e nder remoɓe ɓe ganduɗa guuri koye dowle mumen guuri koye fof mumen tawa en jogui caɗele ha mbayno leydi ngalaɗe goyri o ƴetta ɗum ara fawa ala sawo jiiɗama wona donc ɗum noon te nden laamu men démocratie wodano eɗen mbawi wiide noon hay laamu wawa hay goto hay député hoormum suusano wadde hunde gara kaala suusa sa haati en mbiyeɗa kaɗa jogori sohode walla golle ma en mbawi bonde tawno eɗen cikkino golle ma to ko neɗɗo rokkata ɗum neɗɗo
ɗum woni al probléme fof kanko noon ɗum wona haaji makko kanko ko on baŋnge ko pirñitima heen no feewi o haɓama heen no feewi sen nani haaluji kamɓe wawi maari wadde koɓe kaala ko ittimo radio Ndar ko haare ittimo ɗum koto haare o yaltinanno koye mbaɗanno ko ɓen kalmi somo riwe to yorno to Ziguinchor ko noon nde wonɗo kadi ko noon nde o fini ñalawma goto radio Pulaar he ɗemgal Pulaar udditortona radio RTS o fini o haali ɗum fof kadi ɓe mbimo ɗum wawno wi holko yo windene ɓe bindanmo kayit walla ɓe kollamo décret mbiɗo ko ɗum ɗo haɗi ɗemgal ngal ɗo haalede e radio ɗon o wiya en matière d'administration seuls les écrits qui parlent bien sûr laaɓi ceer ɓaade noon bindol woodani ko haɗi ɗum kanko kalɗo fiɗi ko kaalowo ko kaltowo ha noon o riwe walla ko abbi hen ɗum ko jambaragal ko susdireedu ko wasde fawde gurdam mum e dañal muɗum e neɗɗo wasde ɗaminade c'est important so tawn ka aɗa lutti wasde ɗaminade kala nde jiɗɗa darnade leñol ma jiɗɗa darnade hoore ma haala sa fawi ñanowo yontima hen nde joni ala e mabɓe bawɗo hadde mayde guiɗo makko e gañum ko hawa hadde mayde te ñalawma moon hay goto wawano nawdemo ko addi ñalawma 14 o hay goto wawa hay goto kadi wawano yawtindemo ko caggal 14 o fiti neɗɗo yowi toon e gueɗe Allah sadi foftude hoore ma donc kanko ngal jambaragal e ngal tuus nderagal tagi yimɓeɓe o naate nder ɓerde mum no jiiɗi mum sa andimo sa andan fof a jiiɗa tijane o kadi Allah ne wallunoma kadi ɗemgal ngal ne weeli omo nani ɗemgal ngal omo nani kadi sabu tagi mum omo nani kadi omo o witti ɗemgal ngal jaama reɓe men hewɓe hannde omo dolno gurdamaji mumen laamuji men laamu almameɓe men fof anduno laamu sadie fof kamɓe fof anduno gueɗe mabɓe hannde so ari mo yuppanma goto e jaabare men heeɗoto ɗum kadi ko fartagne mawɗo kanko no waɗirde vraiment o heɓidima leñol ngu o heɓidima pinal leñol ngal fof e kuuɓal ɗum waɗi somo haala tan a yitoto hoorema e tijane fipintako kala nemo haala e hunde ko laaɓɗo haalata heddi noon ko jiiɗa ko haalata ko walla gaña ko haalata kono fa ɗum koye lawol hol ñalawma mo jiɗɗa yi tijane anan te holne jiiɗama nde holko gonɗa heddima ma ha joni ganduɗa sa jooɗima haqqille ma ruttima e makko tan ko guel ɗon gueɗel ruttinduma e tijane an mais tijane an jimomi koye yewtere wotere wannode so mi yejjitani ko Abdoulaye Sarr en mbanno yewtere nde ɗo Pikine ɗo tijane an ko mbawmi tan wiide mbeɗa wawi tijane yiiɗi hoore muɗum tijane jiɗɗo on tijane somo ara tan hay sa wiya ko won tijane andata ko won tijane banggue ɓorno oɗo haali joni banggue ɓornogugui makko abbi hen donc wona neɗɗo kam jinnoɗo ɓornugi bolle puyɗi sa wi tan anda ko won tijane yontende te kadi somo tijane sen ƴetta konngol ne haala heɗoto tawno somo laaɓ o omo dooli ɗemgal ngal omo andino haalirta omo andi kadi omo tellement mo waɗi respect yimɓe fof sa ƴeewi no woniri neɗɗo pinnal yaggi ni fof ko noon kadi o jokkodiri e galleji ceernaɓe diine ɓe hay goto mo majjumdirani ko neɗɗo aduna neɗɗo pinale ko abbi hen kono noon ko neɗɗo kadi mo ganduɗa jokkodirno e galleji diine yiiɗi kadi huñade alɓurano ko waɗi omo ara e école français quoi donc aɗa andi on ko neɗɗo mo ganduɗa sa yimo to anda oɗo haydara heddanaka banggue de ñamgol pourtant o wawno wonde jeyaniyanke omo janggi fran tubankore nde o wawno wonde journaliste en français o haala o waɗa journal e français taw o wurani pulaar mo yoga yimɓe mbaɗi ni wona oto kanko o rewa o suuɓi tan ko ɗemgal ngal ko neɗɗo kam no mbiruɗa ni tan ko sa yimo tan a weltoto a heddoɗe ho gonnoɗa ko omo hokka amour ganda ɓe coftal yiide pulaw quoi donc ganduɗa ko Bayni Ndiaye alay saago min jaafuma nde won noon pulaar ne wiye ko renduɓe peccat sikki ala haali inde Rotadev ene wayno kadi en jogui ɗo goɗɗo mo ganduɗa kadi ko représentant yo Rotadev o meeɗi ganduɗa ko wonde président Rotadev wiye Yaya Ba alay saago kanko ne bismudemo sikki ala noon a waɗat ganduɗa ko ay o wonini président Rotadev ha joni noon nden fedde nden jokki nde ɓe mbiya ceelagal so juuri voilà
Allah ne wela kono gonga sakki ha joni so tawi on jokki ganduɗa ko gollanade walla mbiyen yidde nde ɗon tijanane ko yidde nde ɗon tiiɗi hani ñiiɓi kadi ko tourné looɓi ɗo ko bundi vraiment ko yettude ala kadi ɗeɗon pele ɗe jaɓɓoton ɗeɗon pele ɗe ganduɗa kadi ko oɗo mission mo continue wadde sikki ala bon ma wat engé yimɓe hewɓe ganduɗa ko yo gara tijanane alay sago noon mbaɗa yimɓe konngol ma saket fade rotade fade yiɗɓe tijanane beele ganduɗa ko musidɗo yaya mbawen ɗum nannude plateau e si kadi mi yettuma gongol sabu so tawi regroupement zami tijanan wawi darade fedde tijanan wawi darade en jettat joom suudu makko biyeɗon arwa gollo sabu ko arwa kanko waɗi so woni sababu ha regroupement zami tijanan wawi darade kanko ari ɗo o darni fedde nde hande ñalawma hande o ardi fedde nde ko nene men kadi ko nenum tijana ɗum wiye accali ñam haɗi mo arɗo ni ko wonno ko gamajo wonno hiccangi siko foti nattude wuuro ngo ko yum tijana won arɗo donc ko yum tijana an hande ardiɗe groupement zami tijana machallah kam won président allahu akbar ko président sabu ardade to neɗɗo ardima tan ko so wallama tan yahate kadi ko neɗɗo jiɗɗum jiɗɗo fedde nde jawdi makko e fof makko ala ko waɗani hen kono woni sababu comme ndeɗo fedde wawi darade kanko arwa gollo wadde kanko haaju tan o monɗo wuuro ngo ni mataw ko haaju o tan ronki haaju makko nangui seeɗa kono fonno tawtere ndeɗo fedde donc min beltanama no fewi belɗum dendagal yimɓe fulɓe mbawi wonde aduna o kuuɓal yooɓe tinno ɓe nooto e erago tijane an haalano sen ngala communication en toujours ken fiyaɓe ɓeydo wadde mo immortalisé hayso tawi ko immortel hayso ala hayso natti wodde ɗo hande ɓay tan ngu miijo makko ngo tabiri caggal makko o tolidi ho mawɗano Allah ne wodi noon jaaraɓe ɗum beltani mon fewi beltanimi kadi no mbiɗa ni ceerno Harouna wonde sababu PTV o PTV vraiment mi beltani mon fewi allah o jokku gurdam makko allah ɓeyda alay saago nodden ganduɗa ko ceerno yaya tawto hen e plateau en beltanima no fewi bayɗi jeeyi ɗiɗo kongi pattam lameji kongi ganduɗa kadi ko jooɗi no fewi kongi belɗi sikki ala en gartan ganduɗa koye Papa Malick en gartan ganduɗa ko oɗon sen gummima oɗon combat tijanane e ɗiɗon relation ngaji ɗi o joyino il faut garten ganduɗa ko oɗon tijane an jour oɗon 14 hande mo gonɗen ndeɗon hitande 2000 oɗon jour en tant que musidɗo makko tirlodiɗe makko andude kadi hare nde o haɓete nde andude kadi to darini leñol pular ngo nde oɗon nouvelle yanema tijane yani eyyi Seydi Niang haade men ruttade ɗon seeɗa won ko jinmi gonɗude ko baydi haali ko affaire bisimilla udditide radio Sénégal Pulaar ko adi fof nde haare nde mbimi nde hakkude makko e directeur général jinnoɗo mo riwde o hawa naatti ɗone concours aji ngari leyɗele capanɗe jeeɗiɗi mbiɗa sikki e tati leydi menɗa koye e joyi leydi leyɗele Afrique ayi jinnoɗo riwde mo wi ko o anda haydara o wawa haydara nde concours aji pula ngari pour affaire radio communicateur kanko woni numéro a nde mbaɗi concours capanɗe jeeɗiɗe quelque leydi e joyi menɗa ko jeego ɗum Abou Samba Diop en gandi kadi nane internet uji kanko wat woni premier nde ɓe nawa Wagadugu ɓe janggi hitande ɓe mbaɗi concours kanko woni premier ɓe dutti hitande wonde arti ɓe mbatti concours o woni premier o woni meilleur mbiɗa sikki ma aɗa tawi ala ko wanno ala ko wawno mbiɗa sikki haqqi capanɗe jeeɗiɗe quelque leydi watta ɗum ew ari ɗo Allah waɗi rokka ɗo gueɗal e radio he o rokka ɗo gueɗal o watti uddide so nde yontanne makko ari premier o udditi radio Sénégal ko Pulaar nden woni radio woɗɗiɓe dillude wuro ngo hoddiɓe leydi dilli kono mbimami nane omo haalano tan ha secrétaire ari noddi ɗum o wi Tidiane an ko mbaɗɗa o wi mi anda ko mbaɗi o wi en tout cas chef de service aji ɗi fof nan toon gonde directeur général kamɓe fof koɓe tikkuɓe kadi ko haɗete koye ma fayi Tidiane wi bisimilla Tidiane en nde salmiti o wi hay goto salmitaki mo wonti directeur général goto salmi heddi fof ne ɗufina ɗiɗi ɗum ɓe namino pi Tidiane an hoto pawɗa uddi mi en coto tan hoto pawɗa udditirde radio Sénégal Pulaar o wi holko tagui mi udditta radio Sénégal Pulaar ɓe mbi ɗum meeɗa waɗede adu o wi ha Pulaar meeɗa uddide radio Sénégal radio Sénégal ɗum ɗo meeɗa yamirede yo uddi radio Sénégal Pulaar min noon tanga komi élément hande ko min yonta wiyama yomi uddi langaji jeegom ina mbaɗa officiel nder constitution hay goto ɓurani goɗɗo on kala goɗɗo on langal national moni fof ne foti haalde ɗemgal mum ɗemde gendiji min komi ɗemɗe gendiji komi haal Pulaar
hande ko min yonta mbiɗe udditira so mbiɗe uddita radio sénégal ko pulaar udditiro en mbi wara pawɗal oyi pawmi ɗum koye bindo ɓe mbi aɗa joguinimi dalil o oyi joguinimi dalil tan koye constitution mo mbatta constitution leydi so ɗum ala noon tawi mbiɗa hoto oyi hoto watta oyi ala watta haɗa ɗum wattu tan mi wasa montude oyi holle montata o wi alarba montittum oyi kono noon hay saɗa monta alarba hoto watta o wi mi anda so tawi mi riwaka hakkude o e alarba so tawi ko min uddita radio sénégal alarba watta ɓe mbaddima ala allah waɗi allah risi en reeni on o riwaka ha alarba o yeehi o haalani ceerno ɗaha muntaga gonɗo e saydou o haalani ɗum harede on wi wona toñani ko ɗum tan oyi ko ɗum o wi ya hoto toñ tan jokku golle ma kala ko poɗɗa wadde an hoto toñ tan a wadde ko an goto tan suusi ɗum wadde o wi ala mbiɗa ko yimɓe fof moni fof koye cuusanɗo oyi hoto pawɗan oyi pourquoi aɗa ko yimɓe mbaɗata aɗa waɗa o wi a ko yimɓe mbaɗata radio sénégal pulaar meeɗa tan joɗa uddiri taggal ko pulaar illa noon so mbi hoɗon wat binda sa windi a wi ɗemgal pulaar ala hen gueɗal tan udditat mi wasa kono tan ko langue national ɗemɗe jeegom mbiya ko ganduɗa hen goto fof kanƴe fof poti ene jogui kala fof poti min ko min woni haal pulaar so mbeɗa uddiri radio sénégal ko pulaar udditiri udditat ɗemgal gongal oyi hoto ɗimmi o wi so haala ɗum ɗimmi tan ko wasa watte binda ko ɓuri raɓɓide tan ɗon e kaali koɓe kaalatno allah waɗi ɗon ɓe gari ɗum ɗon caggal ɗum eɗen dutto seeɗa ko baydi haali koye affaire arwa nde tijjani yani jangu mum no muusi par ce que tijjani ne tawno ko mbimami ko doganto tan ko ɗemgal pulaar kaso e kasande jame jamu mum fof pulaar kadi tijjani ina wonde kala ɗo jiiɗa tijjani leyɗirande so tawi en jooɗima somo ƴetta konngol tawi awuɓe ɗo o wiyata ko ma gawlo yimi o wi kanko so gawlo yimi o wi ɗum ko sangara makko ɗon o sasata kala ko weela mo wawi haalde yiɗi gaaci o yiɗi gaaci tan que gawloɗo ɗon walla bambaɗon ɗon o wiyata ko so tawi wiyama ƴettu konngol o wiyata ko bambaɗo hot walla o wiya gawlo yimi o wi so yimi o wi hankkadi ko ɗon o wi ko ɗum ko sangara makko hankkadi o wi kala ko weela amo wawi haalde kadi ko haali fof hayso o timata e kayi ko haali fof ko amo andi ko haalata par ce que sabu makko yidde rendo yidde makko pulaar ñaltinda andi ɗum weeɓani c'est pas facile eyyi ñalgu makko no muusi alo yani haade men arde ñalgu makko il faut ko ken Yaya Ba salmina rendo pular ganda kadi ko haali sawtowol ndeɗon fedde Rotadev ganda ko les amis de Tijane an regroupement oɗon ganda kadi haalande kadi ganda ko ande Tijane an holko ganda ko teske Tijane an holko ganda kadi question ɓuuro tentude ganda ko Rotadev hol pelle ɗe yebɓi hande ganda kadi holko darni ko fati Tijane an saabu hande yimɓe fof cohli ganda ko hunde waɗe darne taw ganda ko ɗum ɗo darnana ko Tijane an taw ko galle walla structure walla pourquoi pas monument darne ganduɗa ko leñol pulaar en dar ɗum Tijane an par ce que ko jaalal noon certificat ɗum ne firta monument hayso monument o sampa ɗo e Diallo Diop Sangomar sampe e guure goo hen nder fof woni gamaji walla ɗon to yenno ganduɗa hol fandare ma ono mouvement Rotadev e calmina bandaɓe avant tout Seydina a jarama mi salmini sababu o Abou Samba Diop e honorable kamɓe fof ɓe calminama haalde Tijjani weeɓani so tan ko haalande Allah haalde Tijjani weeɓani comme no Maodo Malick wini nde wonno kamɓe guurdi ɓe mbaddi hunde fof avion-ngaji joldama salraji jolama roodi jolama maaje taccama ala fof ko mbaddani minen noon ko no darono e pulaar ni no waano e pulaar ni ko ɗum addi min minen no Tijjani comme no baydi wiide nani ni min mbaddani min ɓurani ɓattademo to batte gurdam makko kanko proprement parlé kono noon koto batte golole makko to balle ideji makko ko ɗum minen min gabbe e philosophie o yayi philosophie mami haalade hunde ha joni soɓe welama ɗum weeɓani neɗɗo baaɗo no Tijjani ni jangguirde no jangguiri ni raftay pulaar ene haala pulaar weeɓani sa waɗi ɗum sa waɗi attention tan hay étudiant ji meɗen e on saaha par ce que minen min jeehi ha université emin gandi wonɗo aɗa yetto wiide maɗa ruccito aɗa haala pulaar aɗa yaada e affaire pulaar e gueɗe pulaar ɗum weeɓani ɗum tagui Tijjani woni unique kadi ndew fellitide par ce que il faut mi arta e makko seeɗa kadi ndew felliti nde o jogan ɗum dalil ɗum woni ko baydi haalinani ko wittoji wittogo sa ƴeewi sous région o foof ko Gambie Mali Guinée Bissau
Guinée Conakry Mauritanie Mali ha Burkina ala hen fof ɗo yahani pour wittude pour famde pulaako mum pine pulaako quoi pine pulaako mum mi nani e nder haala ma nane haɗen commissaire aɗa wiyata pourquoi Tidiane peut être woni unique pourquoi yimɓe particularité Tidiane ko ɗum ɗon o wat ko yimɓe ɓe mbaɗayi nde o yiɗi de o waɗi hen doole makko o waɗi hen jawdi makko o yiɗi famde pulaar ko yahata ko ɗum tagi yimɓe ɓe gabbe makko baydi haali ɗo naade ko haali ko gonga kala nde o ƴetti konngol omo andi konngol tongol feewi kadi kala jonde nde o ari omo andi jonde nde kadi ko namdi ko ɗum tagi yimɓe ɓe kala to yehi hankadi ko Tidiane ko Tidiane ko Tidiane Raka jibina ko nde o yehi nde caggal mo min ɗo waaɓen amen fof comme ɗum duwaɓe ko gueɗe makko addiɗi men min nde o yehi nde ko min addino pelle pulaar ɗo e nder région Kavere kono noon hankandi Tidiane nde yani nde fedde nde waɗa il faut hankandi yimɓe fof ngara ko noon woniri minen fof min ngari Rata regroupement des amis de Tidiane pour l'alphabétisation et le développement donc nde ɗon fedde waɗa créé ko nde o yehi nde fedde nde noon sa ƴeewi ko heewi ideeji ɗi ko heewi waɗama hen kadi ko heewi ene wonno hen kadi sa yi no yaari ni pourquoi enen accita tan ko ha neɗɗo yaha nde puɗɗe waɗa mantra gurɗo quoi ɗum tagi e nder ni ideeji e nder objectif uji principaux ji ɗi Rata jogino ene jeeyano hen ni sah ko wayno wadde homage uji en ɓe ganduɗa ko yimɓe meɗen ɓe ganduɗa déjà eɓe guuri hade maɓɓe yaade ɓe tintinanɓe en tiniɓe guila ɓe guuri ayi donc homage uji kewɗi mbaɗama hen won mawɓe kadi ɓe ganduɗa ko andanoɓe leñol he ko gollediɓe leñol ngol guila ɓe guuri hay sinno yimɓe fof nodda fedde nde yaɓɓa koye ɗumen yaada e mawɓe waweno mawɓe Malick jaaha jetto ɗumen calmina ɗumen ko wayno gouverneur en ko wayno Amadou Kane Diallo ɗum ɗon fof mbaɗama hen a faami gaga noon to batte développement ko peut être ma en ngar hen e ko waɗa gamaji en ga komin mbaɗɗo hen e nder wuuro he a faami kanko tan kadi en tant que Tidiane ko waɗana kadi par ce que kala mi kono jogui tan ko jaaɗo donc hande ko duwaw meɗen ɓuuri sohlude donc kaamilaji batteɗi hen ɗi sadakiji batteɗi hen ɗi donc ko heewi waɗama seydi Dian vraiment Rata so tawi no taw walli vraiment ko heewi ne wawi haalede ko heewi ene wawi haalede seydi Ba Allah jarama kono en duttoto ganduɗa koye mawɗo Malick Wadda gartanamin e oɗon ñalawma yurmede ñalawma sunare ñalawma wondu kono kadi ñalawma gonɗa ko basal mongal eyi aɗa men arde ɗon seeɗa men ngar ɗon ko adi fof nde Tidiane nde fuɗɗi hejje radio nde tigi tigi ha mbimi dañi ko gueɗe kewɗe hande ko potal dañagal e radio ngal ɗemgal Pulaar ne waɗe radio e télévision leñol fof ne dañi hen hoore mum ballal makko ne hen o tagui ɗum nde o hitande o yahata Makka nden garɗa hoorema Moutar Sylla ine kañum waɗa directeur général ari tawi o yeehi Makka andama nani yi dossier o nani haalama Allah waɗi ummi Makka omo yaha ndenam Humani Arwa omo yaha foftoyade France ɓe kawri Addis Abeba kanko Moutar Sylla kanko Moutar Sylla ine hanno mission Allah waɗi ɓe kawri avion ɗon ɓe mbaɗon escale ɓe garoe avion ɓe ndewi yewtide haɓe jiitudi on andinimo hande kañum woni directeur général radio et télévision kanko Tidiane o wi ɓe kaali haɓe jiitude kanko no min woni Tidiane koɓe jaano o wi ɓe calmudi o wi mi nani ɗon haalama mi yii ɗon golle ma mi yii ɗon dosi ma waaɓeno mon noon mbeɗe sohli ɗumen mbaaɗono ma kaɓanteɗo potako kaɓanteɗo ɗemgal mum mbeɗe yiɗi ɗum min gardumi e radio he ko pota ngol leñol fawe e ngol leñol fawe ngol min jaɓata ɗum min gardumi en ko potako kala ko leñol dañi yo leñol dañi woni télévision woni radio o wi joni hoto paaɗa o wi mbeɗa yaha France mbeɗe fofto o wi mbeɗa ñaaguima sa fofti hayso ko yontere jonte ɗiɗi mbeɗa ñaaguima ngara jinmi ko ngara ñande ummiɗa France jettiɗa télévision mami o tottimo coordonné o kam Moutar Sylla sa ari jinmi ko ngara naaten e radio he ƴeewen document ji mbaɗen potal
kala ko pular kala ko demgal dañe radio dañe dum télévision Tidiane musidɓe Allah waɗi Tidiane ko min jaɓɓoy ɗum aéroport nde ay surtout mawni e joni suudu makko nde min ngari hedde 5 heures min ngari tawi bottare min gotto o téléphone Moutar Sylla wi jiɗmi joni gara o wi ala ko joni jettimi min goni ɗo koye wottade eten sehilaɓe noon taarimi ɓeɗe sammo ɗum cuwaɗi kono janggo somi Allah newni komi garɗo ayi ko ɓuri raɓɓi tan ndew ari ma wonno yontere koye affaire dossier ji gadde o e télévision ko ɓuri yurminade andi Tidiane ko somi amin mbiya ko waliyoɓe mbiya mata ko sabu cehilagal kono Tidiane ko hoore mawde nde o dayi fof nden minen kodduno dari fof nde o dayi fof so jofti ko minen kirtal kala koɓe mbaddi toon o haalata kam kala koɓe mbaddi toon haalata dañe nde ɓe dañ dossier ɗi tan ha gasi jamma o wi maari alhamdulillah rabbil alamin o wi hande dossier ɗi fof ko min mbaɗanno radio télévision potal waɗi kala ko ɗemgal na daña ngal ɗemgal ma dañ ɗum e radio e télévision ɗemɗe fof poti o wi kono noon min mami dañ hen poste moƴƴo kono mi tawsatta goɗɗo huusoto min pirtiɗ ɗi ala Tidiane hoto haala tano jalo di andi Tidiane so min gondi wonko heewi omo haala so haali mi girbotomo mi haɗamo ɗum haalde tan no jarawo teƴƴa tawa noon ayi o wi mami dañ hen poste moƴƴo mbeɗa foti ɗum tottede kono poste o ko caggal am arata ko goɗɗo huusorto ɗum wiman ka Tidiane ka haala won piltini o jali o deñi o wi so Allah jaaɓi waɗi sa nden radio ɗa Jamane FM ina ɗumini ko wona nden hamme Amady en e mañi woni ko yo Mamadou mbimi Tidiane ayi radio moɗon radio ngaɗa Jamane FM radio belɗo sukaɓe men haal pulaar nan toon ina mbaɗa émission ngaji belɗi tan wi min ko min nawno toon ni jallis kono min mi heewani mo jaggo jagga mbaɗmi ni jaggo amin goni to terrain o jaggal momi radio min goɗe heeɗade min goɗe Allah waɗi min kawre Mamadou e hamme Amady ne ɓaɗa suurnal pulaar o heeɗi tan mi jali o yiiɗi hoore o wi maari sen jiyaka janggo en dañi ronoɓe yo Allah ɓuuɓal gorkongo o wi sen jiyaka janggo en dañi ronoɓe yo Allah dandu en noon e takkude maayɗo ko haali tagal tawana woni e warde hoore neɗɗo foti kala ko min ko kalmi Tidiane koko gandu wona sabu yowel ala ñagaki Allah haalde caggal makko taw wona ko min kaldi kadi wonko heewi ko haalata ayi on nde o winde en dañi fof woni potal kono en keɓalani piltini ɗum janggo mo dawani Fouta woni accident o ammayi ayi ko nden gallumi ko dunduno ko piltinmo hanki mum o haalanma ɗum noon o haalini mo ko jamma weeji o dawi radio o ñantona hiide tawi men dawi darani mi suwa hay jippade o heppimi ne garani o min mbayniran ay ñaro yen mi wiyani Sénégal fof mbiyani leyɗel Afrique ko aduna o fof mondo acci hay France min on collégal min gonno France ɓe mbi e métro France aɗa yaha e nder métro nana tubakoɓe ɓe mbiya won jeddiyanke mawɗo e pullo maayi Sénégal grand journaliste ɗum ko mondo acci aduna o fof min jii gaɗanma Guinée Sékou Touré min jii gaɗanma wonɓe meeɗa yiide Tidiane billahi wallahi ngari duwaw e Tidiane gamaji tawi meeɗa yiide Tidiane koye ɗemgal tan e hay mum e welede ɗum meeɗa andude gamaji meeɗa yiide ngari duwaw gamaji tawi ɓeyna ummi ɓeyna ummi Guinée ɓeyna ummi Casamance ɓeyna ummi partout mondo acci e ko raɓɓiɗinade mi yowa ɗon ko heddi ko nde o yañi aɗa wawi jooɗi France ha yalti nde jooɗi France ha yalti ari o yeehi gamaji o waɗanimo musole o rendimo kanko e bammakko o mahi ha gasi o hundi han waɗi bafarɗo soki o dondiri e mabɓe o arti ɗo e Dakar o wi o hotata France tant que kanko Tidiane ɓe gurdi resnomo o wawa yaɓɓude e koyngal Tidiane yaɓɓanno kono hamo yiiɗi étade Tidiane haqqille mum wonno koye radio ji wonno koye ɗemgal pulaar wonno koye école aji wonno koye jangde pulaar wonno e mbawa haaldude joni o yiiɗi ko wadde fedde o yiiɗi wadde fedde so tawi o waɗi fedde kala jaɓɓal Tidiane ani yaɓɓuɗo kanko eɓe dardoto ɓe jeema royde ko Tidiane walla hayso ala dole hayso wawa ko ɗum addi fedde nde fedde rata def voilà
sikki ala musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe aya hawred pin tv nde won yewtere nde weeli on ɓeyditirima gandal kono kadi yewtere nde yurminima sikki ala ganduɗa ko hande kala jinnoɗo tijjani an ɓeydima kadi yiddemo jinnoɗomo ɗiɗi hande yiɗimo joyyi walla yiɗimo jeegom sikki ala ko neɗɗo mayat golle keddo noon tigui mbiɗen sa nani Samba Thiamen Siley Ndiaye neɗɗo ganduɗa ko invité no e nder yewtere heɗorno yewtere ha watti invité nder yewtere hokkira ndeɗon yewtere ko mbawko mum quoi oɗon concept Gaston Leroux savoir et faire savoir woni andu sa andi andin mo tentini woni leydi pulago kala ndara ɓeɗon Ibrahima Kane murtudu joɓen Farba Sall en yero Doro Diallo en ganduɗa ko Baba Malen Adama Sow en ganduɗa ko questeur à l'Assemblée nationale jokkuɓe yidde gollonade pular nde wonnon neɗɗo saɗa yiɗi hunde yara holko mbawɗa fewnande sa yeehi janggo e jaam yimɓe darani sikki ala noon hojomaji men ganduɗa ko réseau tenni en gasi no mbinoɗon nani ko noon eɗen mbawi yewtuɗon ɗa ko kitali kala yontere garen jewten tijani ko wa gasde ɗum ɗon ko ganduɗa ko maayo ara loro ɓufɗa ganduɗa mbaɗani kala ko jiɗɗa kono wawa ɗum hornude jamais eɗen ñaago Allah toon to woni e dendagal mayɓe julɓe kala nde ganduɗa ko jomiraɗo moƴƴete e mabɓe eɗen ñaago toon tigui wona foftere mabɓe kono kadi eɗen ñaagui Allah leñol pular yo Allah hokken hon tijanane hen yo Allah hokken ganduɗa ko yimɓe ñiiɓoɓe kaɓo ndeɗon haare sikki ala mission makko waɗi accomplir tijane o pani mission inachevé ɗum noon kala ko ganduɗa ko ngakkiɗo e nder yewtere he hande 14 avril en ñaaga gote moon kala to wawi wonde yo duwnomo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ko ngakki hen arno yewtide moon ko ganduɗa ko Moussa Amnar Bayla Boli Abdoul Harouna aɗa wawi wayde Moussa Mamadou Koudy Babali de Bohra Malik nawata to Sinthiou Garba to Garli ha to Worbere kala to jiɗɗa hen mboɗo wawi yaade ɗon mi joffa ɗon mi ñalla ɗon mi hiira ɗon kono kadi mi ñallidma ɗon mi hirtoma ɗon en jetti ganduɗa ko Malik Wadde ganduɗa ko terɗo jiɗɗo tijane ko jiɗɗo hanki mo ganduɗa rutta he caggal ene wono wona guiɗo gurdaɗo kono kadi wona ganduɗa ko jiɗɗo continue yiɗe tijane caggal e ganduɗa ko Yaya Ba tenti kadi ganduɗa ko oɗon mo ganduɗa wiyete ko Baydi Ndiaye sikki ala nodduɗen men kokki en ganduɗa ko possibilité disponibilité mabɓe foof arde jabare ɗon ñalawma musidɓe tedduɓe so woodi woofa hen walla ganduɗa ko tara hen paame koye neɗɗo o woni mo timmani kono so woodi ko fewi hen ɗum noon tigui wonno fattange o ɗum noon tigui wonno fandare faade moon min calmini on yo Allah hokku hen yiide ganduɗa ko o numéro paɗolano yontaɓe kadduñi ma konngol ma boyni faade rendo pular ha gadi no guddi laana ka mi andi so haali la noon ngaddatti o laagal ko Samba Diaw tawi woni ma addima e télévision wiyama laana ci wala an haala laana ka ɗum noon enen fof en naati ndeysan labbolan tijjani yiɗim e julɓe ɓe fof surtout seeɗen tijjani ko jiɗaɗo partout ɗum noon ko enen ɗo hay so en goɗɗi ɗo hitande en gaynta en gaynta ɗum noon on jarama Allah jarama jarama teddiɓe ɗi yiɗi toon nela toon nden kala neɗɗo min e gueɗe tijjani min cofta wallahi nde tawno ko anda hen ko heewi haalde Allah jarama on jarama ya ɗum konngol ma bayni Allah jarama Seydina ko weltanade on tan ko weltanade on no feewi tijani yeehi Abou Samba Diop en nanɗo koye la comme no mbiɗani enen fof koye laana hen gonɗen yo Allah wallu to caméra to wonnoto ko Abdou Hadre wondude e ganduɗa ko Aliña min yettata mo ña kono faalo yetta min calmini on juurima Allah jarama musidɓe tedduɓe